kadi mi yetti Allah mi yettimo onon arɓe ɓe jooɗiɓe ɗo ɓe gila hanki gila subaka ñallu ɗon ɗo neɗɗo fof gaynako garɗo ɗo ka responsable galle ma ka responsable wuro ngo koɗɗa min calminima a salminama ɗo a yettama e yesso président Ousmane Kane Bocar Golbasi ko toon ɗeɗe nen caggal moɗon te koɗe duusoje moon ha jottoɗon paale bisimilla moon noon e département Linguére he ɓeɗo hanti goni sukaɓe ɓe golloto parti o kedami tan ko caggal mumen mbeɗa wiya mbaɗi ni walla so wodi manke mbiyami Amadou ar mi ara bandiraɓe rewɓe nani ɗo taari sokanaɓe rewɓe resaɓe nani ɗo ta jooɗi ɗum noon min jetti Allah min jetti gargol maɗo ɓe darima darde mabɓe e tampere mabɓe ha ari a tawiɓe ɗo ɗum noon mbiyeten ko bandiraɓe ɓe hoɓe jogui fimde nde fiɓtotako won debbo goɗɗo ummiɗo dasa nguuri ni wiye Penda Sy nani ɗo woni e nder jonde ma wonɗo joni 5 kilométre yum gorko nani ɗo ko responsable ɓe mbi kala ko jopimi ɓe taƴat an wi noon Amadou gasi wadde nden Ousmane Kane président a gagnoto département Linguére wadde ma en dañ sas saabu min hulayni ɓeɓe gondumi ɗo kulayni o ñande min cerdi toon wimi tan ko jehen liggoyde min noon komi chef de village gacce kami wona nder to kono koye mum o gondi Galel Mbaye wuuri gaynako pullo mawɗo ko joguiɗo carte aynaɓe ko joomen carte Ousmane wondiɓe jaahaɓe mbaɗi décourage ala koɓe dañata neɗɗo hayso responsable ngo leader mu ara sodana ɗum tan gaccugol nda waɗe gaccugol ɓurti ma mbalen boyaji mbasa nawde hay ɗum ko gueɗal ɗum ɓe dañani ɗum min noon hanti ko ɗum jinmi yoɓe dañ kala ɗo dawanmi politique dawanmi ko population o so woni min hooram tan mi yadata carte balla mi rondo e ladde walla mi ayno e nayam aduna fof ne andi abinoɓe gayni mbeɗa wawi gaynaka mbeɗa wawi wiloyde kono tagui mbeɗa waɗa politique duuɓi 13 hoɓe gonde makki o nani kañen jogui tew mumen jogui botta jogui jaram mumen jogui hunde mumen ala fof ko makki waɗani ɓe ɓeeni a ɓeeni haydara koɓe dañi e makki mi haaldinomo heccani wadde ko bolol ngol juuti goto fof ma haal hen yiyande muɗum bisimilla jaggodire mabɓe min hanti mbino mami ko ha gara ɗo sa ari ɗo ɓe jiima ko an woni mbiro min min ketto komin pop min nde wuuli en naati toon hawa en poɗɗo wi tan ko gara Amadou a jarama yahaji o yahaji saabu hande a totti kam ɗo tampere ɓurde fof musde saabu somi wiyama hande ko min woni coordinateur département Linguére wona hunde famɗude heddi noon ko heɗen ballino Allah heɗen ballinoɓe kamɓe wadde noon min jinmi ko ya anduɓe gandaɓe kamɓe aynaɓe janggo sa laamima yoɓe keeb gueɗal wotoɓe keet caggal wotoɓe piye yoɓe dokki ndiyam yoɓe dokki laabi yoɓe dokke ɗoɓe gayni ha guese ñaayi yoɓe dokki ndiyam ɓe jarna ha guese ñaayi tawa ɗoɓe gari fof ɓe mbaɗetaki tuki ƴene ka laamotoɗo leydi ndi ka laamotoɗo ni walla laamiɗo ni fof jaaɗon wadde ka laamɗo saabu ɓe wonduɓe ma ɗo wona caka wona heɗeɗen jaaha sen jeehima andu wonduɓe ma ɓe wona caka ɗum noon mbiye wi Ousmane Kane mbiyeteɗa ko ya jogoro jaam mbiyeteɗa ko ya jogoro jaam mbiyeteɗa ko ya jogoro jaam mami hollumo subaka suuɗudu makki nan noon ndu dona
ma naate mayru kadi duwaneɗa. On mbiyama jaam hiire moɗon fulɓe ene gonɗon ene gonirɗon yo joom Allah jogo mon. On mbiyama kadi bisimilla mon. On mbiyama kadi bisimilla Président RV naataange. Hande a are Pulagu a ari ɗo e tijjani tijjinga jaam. Min calmanima noon min juurimama ane Bocar Gorbal Sy e yaadiɓe ma fof walla diɓe ma e nanoɓe dandam nde kala toɓe mbawi wonde kamɓe fof ɓe calminama. Ɓe mbiyama kadi bisimilla mabɓe e leydi Sénégal, bisimilla mabɓe e département Linguére, bisimilla mabɓe commune Dooji, bisimilla mabɓe village Tijjane. Kadi somin bismima ɗo neɗɗo ndaw ko hani saabu ko ɗo min do mbotu o daasi, ko ɗo min jibina, ko ɗo min mawni, ko kon ɗo cukkon huɗo min titorto, min cuuɗake kuɗel, min moggake leɗɗel. Sa ceerna naati ɗo, sa lamɗa a naati ɗo. Ɗum noon wadde so Ousmane ari ɗo jooɗi tan koɗo jooɗoteno. Min mbimo bisimilla makko ɗo e Tijjane. Dendagal rewɓe Tijjane kadi ɓe bismimamo ɗo min bismino Macky Sall. Minen noon min bismimamo ɗo min bismi Macky Sall, kono mbeɗa min jiiɗi sa immima ɗo min jiiɗa jaɓɓal Macky Sall yaɓɓuno faade amen. Sabu o ndewa tawno amen ɗo wino somi ari ɗo mami ittu ɗo coono mon. Min jeeyi laala amen, min jeeyi lamdam amen, min jeeyi jawdi amen, min ñammanimo, min mbaɗanimo fof, min duysimba ha paale. Min mbimo ya jogoro jaam. Nde o jooɗi nde o yejjiti Pulagu joɗɗinnomo ga aynaɓe joɗɗinnoɓe ga komin fulɓe kono komin aynaɓe, komin eggoɓe, min gona remoɓe. Mbeɗa min jiiɗi kala to min eggi Président waɗa oto muɗum naata e ladde he, wona e nguleki he, ƴewno min gurde less casɗe he. So Président wawana amen ɗum, a wawana amen dépasse, a wawana amen haydara, komin gurata ko kay somin mbawama hen yiide kam gona darogal amen hen holko nafata amen minen. Min jiiɗi jaɓɓal kesal yaɓɓe ɗo, min ngala cuuɗi paabi ɗi ganduɗa kosam hena mofte, min ganduɗa ko duggere min jogui nde won amen daro ha tampa par ce que min ngala bosori, min ngala ɗo moftote tew, min ngala marché ji ɗi ganduɗa ɗi ko marché ji fulɓe, min jaada e jamanu yaada e amen. Ha joni min korima dañde ɗo hennene courant na wayni webde ɓoggi sappo e tati tan wonata ɗo e kaaji gara ɗo hennene min keeɓa courant rewɓe amen nata minen min ñamata ko laccere kosam. Kono kala mo jogaki udugal mum ina luujo o hennene ñamata ko makko unaɗo jooɗiɗo duuɓi temedere. Minen de Ousmane mo wawa amen mom tan ɗi gondi fo min mbawa haaldude e man. Tampere nde noon heewi ɗo, mbeɗa min ñaagui noon ko tampe 10 goni ɗo, ya ustu hen hay sinno ko 5. Sa ustani 5 ustu 3, sa ustani 3 ustu 2, sa ustani 2 ustana amen gotel. Nde saaha nde min nodduma fo notoɗa amen, nde min cohli fo notoyɗa amen. Minen ɓeɗo noon ɓeɗo rewɓe ɓe heɓɓe caggal amen ɗo ko rewɓe dariɓe yontaɓe daraniɓe leñol, par ce que daranade leñol woni daranade ɓiima woto heydu woto ɗomɗu. Ɗo nayɗi karata ɗo sukaɓe worɓe ɓe nani ɗon, ɗo jangate ɗo sukaɓe rewɓe ɓe nani ɗon. Ha joni min dañani école, mate min keƴani e lycée ji he, mate ɓiɓɓe amen ɓe ko hakkillaji mumen ɗi cangedoyte needi mumen ndi mate minenne min fotani hanti iwande amen. Kala nde ɓiima dañi ɗo enen en 36e nawate koye leƴƴi goɗɗi wiye yo won toon hakkille mum waylito ko needi ni nerɗa ɗum sako ɗum. Hanti wonta ko ɓiima ko weeli ɗum ko ɗum ndewata wona ko welma ko ɓiima rewata e minen noon yonti minen ne ballon amen ɗo, so min wiyama rewɓe ko minen goni galleji ɗi, so debbo so gorko mawno ɗiɗo makna yaltan ko minen keedi caggal muɗum. Ɗum noon Ousmane Kane haala ka ko juutanno raɓɓiɗa woni hen ko seeɗa ƴettate ko heddi koɓe ƴetta, kono minen rewɓe Tijjani ma min ndewe ma haɗa min ndewnoɗo ha min tegnoɗo Macky kadi ko ɗum min ñaagui Allah.
min ñaaguima joom amen kadi mbeɗa andi ma jaab saabu mi yiyima ka neɗɗo moƴƴo mi ari ha birama mi yino mbaɗirta recevoir yimɓe mi arani toon guir mbeɗa ƴeewa moɗon garmi toon ko pour espionnage mi arani yon dokkam paas mi arani yon dokkam ko kirtimi walla ɗo lelimi j'ai tout alhamdoulillahi rabbil alamina mais pour somi yeehi to bandiraɓam ɓe janggo taw somi ari mi turatako nde tawno kala ɗo haɗa naata bande ya taw haɗa andi ɗo nannata ɗo bande Ousmane Kane min yiyima toon no gonirɗa yo Allah waɗi ko mbaɗata ko barke so Allah waɗi hen barke noon woto yejjit Tijjani ɗum noon amin kadi gonde rewɓe jibinoɓe ko yagar saratel yagar salaten an kam reweɗe jolloɓe ɗe joɗɗiɗa ɗo ko kaaji itotoɗa arde sa yettima noon wawi tawa ɗon docteur on wawi tawa guel lela yiima wiye ya yewta Linguére holtoon mayoyta gara Linguére sa yettima ɓe tegma ɗon e caali so ɓima jangguiɗo o henne ɓe jaɓata ɗum hay ƴettude wonno ala toon yumma ala toon bamma ala wuuro moɗon mbawɗa tan ko fadde haaɓe tottuma Ousmane Kane min jiiɗi santere de santé hay senno kay bamɗe amen ne jetta hen kam so debbo amen ngati wima min nawa ɗum toon min gadda sage-femme goto hay sinno wawa amen joɓande min joɓana koye amen koye Ousmane Kane komin jiiɗi ko ɗo no heewi ndiyam robinaji min jogui robinaji ɗi gemmoto to soɓe uddi robinaji mabɓe min joɗɗo ɗo ko balɗe 5 min dañani ndiyam min jiiɗi ko yenden yo setta dow wona ɗo hennene Tijjani mbimami sappo ɗi min jogui ɗi ƴeew hen 5 ɗi padana amen min mbiyanima tout honorable député Hawba ɗum ɗo noon foof ko kañum mbo yettani Allah noon wawa yettude neɗɗo kono min jetti Allah min jettimo nde hullumani amen kadi hawre kadi a ari kadi haɗa woni ɓiɗɗo galle o mbeɗa min jakori kadi bonata min jiiɗi ko duysude mon ha naton e nder paale min gara min ketto caggal mon ɓen min keɓɓo min cewa parde lamminde ɗo président de Sallah jaaɓi min duysanma tan ha jottoɗa min jooɗo mbeɗa min ƴewanma saabu minen komin liggoto ko koye amen min ligganto ɗum koye amen min liggonto ɗum wata sikku so min gari toon Ousmane Kane kala komin balluma ko an min balli koy ko koye amen min balli jolfo wi sottiti defti donc mamin daray département Linguére ko hen min jibina ko hen min jeeya kadi ko ɓiɓɓe babiraɓe amen tan goni ɗo mawniraɓe amen Eliman nan ɗo kawmiraɓe amen nani ɗo chef de amen village nani ɗo chef de village uji hoddiɓe amen nani ɗo ko ɓiɓɓe babiraɓe amen tan goni ɗo min ñaagui noon Allah kala mbo min gaddi ɗo yo waɗan amen hunde par ce que neɗɗo dañi ko ɓi bamum so waɗanne addi Ousmane ari ɗo hande sodani amen ɗo enen hay sinno ko masiŋel ɓe mbiya en nene jehen wuuro kaari ono yen ko ɓi bam meɗen min beltotako walla son gaddi min guittamo min nawamo goya wuuro yo wiye tan ko ɗo en nene ko ɓeɗo gaddi ɗum Ousmane Kane bisimilla ma Ousmane Kane bisimilla ma ane wondiɓe ma yo ɓerɗe mon belta koɗo yiɗi ko bisimede wiye yo ɓerɗe ma welta ka laata toon ko yo ɓerɗe mon welta on keeɓi ɓay ɗon gari ɗo wallahi ɓerɗe mon beeli yo belta on keɓat minen ɓeɓe tawɗon ɓeɗo minen daraniro Macky Sall ari ɗo dañi ko dañi ko ɗi kaalaji ɗi jiiɗa ɗo ɗi misraji ɗi jiiɗen ɗo minen kaɓano wolde nde hande dari ha famami kaɓno wolde nde bisimilla ma e département de Linguére bisimilla ma e commune doji bisimilla ma e nder toole Sénégal ede maya toole Sénégal tan ganda minen ɗo gueɗeñaɗe minani programme Amadou o ɗo haalanimi min compodira en ɗo haalanimi haalama mbimi ko bisimilla mum yo naat leydi ndi jaɓɓoɗen ɗum ndaw manka doji ko commune doji ɗo woni commune doji ɗo min gari ɗo guila hedde 9h en 8h min gari ɗo min ñalma fat ɗo Allah hoddiri ko joni garɗa kani Allah hoddiri nden noon ganda minen komin jooɗani ko an min jooɗani han somin ƴetti neɗɗo tan min ƴetti te somin ƴetti neɗɗo wallahi o jottoto towi saabu hina jarani min ko kala
min kaaɗani e commune aji amen he min jeeyi ha département o fof ha min jalti commune département o fof bo min naati leydi ndi fof ma min darnoma ha wona goonga nden noon min jiiɗi so min jaggarani neɗɗo kamɓe jaggarani min ndewi ɗo heewi min mbaɗi politique kewɗo guiloy PS min gonɗo hay PDS hay Macky Sall fof min naati politique kewi min naati min gaddi ɗo heew kono woten komin jeyani koye amen hafano min cawtani wonɗo min mbiyto kala mbo min naati balliɗo ha woni tiit tawatano ɓe mbano ni ganda no mbatta min hakkillaji ma min ballu makko cohluɗa ko edema ɓerde ma ɓooɓe leydi he ma min mbaddema tourne min jottinmaɗo yettate min kulluma yimɓeɓe min kulluma basuji ɗi te kala komin kulluma jaggaranma mami kullum basuji gonga e gonga ha ganda a jippima yimɓe eyyi minen noon komin waɗoɓe politique ha wato to huuɗi to minen koddi to eyyi kono min garino ɗo noon wadde politique saabu nde Macky Sall ñande arata ɗo minen ko kees min ummi bisuji nayyi min ƴetti toon karuji nayyi min ƴetti toon min gari ɗo minen pasani koye amen ñammini koye amen jarni koye amen min gari ɗo min terti ɗo Macky Sall baba yam min itti ɗum en ndoyi suudu hono ndoyi suudu addi ɗum ɗo henna Macky ɗon tutti ɗum junggo wi so laamima so ñaganum ɗi ko gorko nayi so laamima ma waɗan ɗum godoron guila Linguére ha ɗo e galle he Macky Sall digui amen mbeɗa dari mbeɗa jagui baba yam e junggo o wima o addan min ɗo mbalka ha ɗo e galle soto dow kam digui baba yam nana wiyami fen gara anani Allah waɗi ɗum Allah waɗi ha continue ha Macky jooɗo yippale kono mbeɗa sikki guila nden ha hande minen kam bolol ngol on jingol on jarani hoɗon kalni ɗum kam on jii ɗum suwa waɗede no wawi ndiyam ne Allah koddoroyi mbalka darinto walla ɗum ɗa nani robinet ɗin kuppirta ɗum kam rewa noon eyyi min mbiya noon bandiraɗo gorko an ka bandiraɗo gorko ka ɓiɗɗo galle o bisimilla ma e wuuro he eyyi emin jogui caɗele noon mbayi kono leydi saabu minen ko hirnangue min goni kono hemin jogui sukaɓe amen ne jangga école hay so jibinama hemin mbaɗa kayitaji juddu min keɓata saabu min mbiyete ko ɓe ko Diallo jettate Yumma Diallo Baba Diallo heɓata kayit pullo so yettaka Diallo yettaka Baka yettate e kan jettete ɗa sa yettaka Diallo yettaka Baka jettete ɗa ɓiyam hikka toon ko mbaɗmi ko hedde 50 000 ari ɗo ko ɗo doji ɗo doori fewnu kayit ko ɗo e Linguére waɗi déposé d'identité poɗɗo janggoyde école université te minen min koɗi ko noto ɗum wona caɗele to koɗɗa to wawa toon fewnu dentel ko toon jibinoɗa boom joni watti sukaɓe ko toon jibino wawa toon dañ d'identité so haali wiya Pulla Diallo Yumma Diallo Baba Diallo ko Pulla Fouta min ko rima hay kayitaji min dañta mami o min kaari sondo wonano pulago ene mawni kala biɗo ene ara amen ma mbiwata ar mi mbiwata arga par ce que min kalanama ha noppi amen uddi min jeyani min jiiɗa ko neɗɗo wawa foof kono yetto minen aynaɓe noon kala e nder Sénégal minen aynaɓe ɓuuri heed keeci te gaynaka kala ɗo arani fewata kala e aduna he e nder Sénégal kurko neɗɗo desaɗo ko naggue warallo mbaalu kala jibinaɗo ko jawdi wara te jawdi immoto ko aynaɓe kono onon bandame ngari ƴewtude ɗe affaire o yo neɗɗo eto minen aynaɓe min jaaki hay tus min ngala ayi nani wiye min jangga aynaɓe fulɓe janggani billahi sa naati han Dakar ko ɓuri to janggo fol kono tawi tan min dañani université nder ɗe lobbi keeci min keeda kala janggoɗo ɗo ha woni ha dañi wiyama ni hettitoyi nder wonti goɗɗum oɗo gandi kaali ko pulago e nder Sénégal ko janggi ko e nder Sénégal andano foti e min jeeyami kedde commune Barki ɗo wiyete Thiane addimi ɗo ko Hama Samboule e population gonɗo minen gondi ɗon minen fof jiiɗi politique min jiɗi tan ko ya heeɓ ko jiiloɗa ko e kadi toon min goni toon min jogui toon Mamoudou minen kam fof kila e siraɓe hoɓɓe toon ɓe e minen folɗo toon ɓe fof mbiɗon jogui base amen mbiɗa min dendi so min jii ko min paami tan min jaggate e heddi ko bisimilla moon min keewi tan diguede taw min jeeta hen haydara
minen noon ɗo ɗo min goni alamba min gañi alamba min jiiɗi kala jeɗɗo amen mbeɗa min jiiɗi ɗum kala ganƴe amen min gañi ko heddi ko kadi minen min mbiyatama ne woro he bisimilla ko onon mbiyata amen woro he bisimilla woro ngo ko woro mo ɓe kaali balke ɓe kaali forsuji ɓe kaali fof ɗo ala fof ala ɗo sa eggi ɗo nayi ma jarata baali ma jarata sika ɓiye dawi ɗo sika sandarmaɓe kawre muɗa Linguére jagga fodɓe fewnude kadi dañni nani ɗo sa yeehi toon mbiyanma beele gadda ujunnaje 5 beele gadda ujunnaje 6 ala fof ko ala ɗo ala fof koɓe leggani amen ɗo hay dara kala ɗo jaaruɗa tawi wona mbuɗu ma mbaɗɗa a yarnata ñalla jooɓa kadi korɗa yaru ɗum koto banggue aynaɓe to est ce que ɗum ɗon heɗo wawi yaade elle min gona ɓeɓe leydi gara e mbalka mbiyeɗa yarnata walla dokkeɗa yer mbalka nani yob onon hoɗɓe mbalka oɗon jarna oɗon ƴooga sukaɓe mon ɓurto rew mon hen looto minen rewɓe amen minen komin maɓe dépendame min noon mi ɓooyi dillude heɗeɗo gueɗe kono ɓe mbini tan kala ko neɗɗo haali ɗo reftata tan koye ko haalano en jonti hantin pertu guite men yo en pertu guite men ganden koye men jiɗen koye men ko oɗo wajibi ko wallahi ko ɗum gonga ma heɓ wirtuwa inchallah e koɓe kalanma ko e Amadou ko haqiqa miɗo jogui seede mum minen miɗen gandodiri ko wirni miɗen gandodiri ko feeñi si waɗi kam ɗo an wiite yomi fat kelifa poɗɗo no kan hay si tawi ko balɗe 10 mi jooɗoto mbeɗa wiya ɗum kadi bisimilla muɗum e cangol he bisimilla muɗum e commune doji département Linguére e ene wayno noon commune aji kufɗi ɗiɗo département Linguére se en limi ene wawi juumen kono yoga e majji heɗen toon jogui responsable uji ɗi ganduɗa ɗi ko enen jiidi bas ɗiɗo bureau de woteji ɗo guila ɗo e bureau de wote Kojilil D ha bureau de wote Dasgul bureau de wote Beeli Ooli bureau de woteji Wiyendu Bey tout ça ko bas goto bureau de wote Kaaji ko bas goto kolkol ɗo minen fof komin bas goto kala homin immi homin jah min jahdat ɗum noon il faut min mbawma wiide tan ko bisimilla ma min jotto do kadi min jeeta minen koye amen min ƴeewa min tawa komin fotɓe jaggude min jagga min jahdama min jetti Amadou Sambule waɗi ɗo otoji 10 oto fof no rimdi ngaari min jehi dow e makki nde jooɗiɗo nde wari ɗo o bismaɗo o teddinaɗo dasnaɓe gariɗo diknaɓe gariɗo mawulnaɓe gariɗo amalinaɓe gariɗo ala fof mbo arani goto fof ñaami ha reedu mum heewi yari ha ɗum ɗiti min mbi ɗum bisimilla ma ko jiɗɗa ko yo Allah rokkun minen fof min tori Allah min ñaagui Allah rokki ɗum nde Allah rokkuno ɗum o yejjiti amen o andaɗo min keedi o anda Amadou o hoɗo heedi bo yejjiti Amadou o hoɗo henno min jooɗiɗo min jiyani haydara min nanani haydara minen noon min natti wonde siftore dawol yejjite kacce umma tan daw so kaccitari ari tan mi haccito mi woppuma ala wona goto so ɓoyi min dawowo hortoto daw a wawata daw saba ñamani a yarani a wawa dar saka dawa mbeɗa min jogui éclaji ɗi ngala courant ngala haydara so ñalawma ari a janggui jamma ari hono janguirta saka mbawa janggo dañƴo ɗo seeɗa fof ɓe beddoyma Dakar jaa a wonta haal pular hanti koye Français tan gonɗa sa haaldama ɗo yumma haali mbiya no yaya an anda ko keewi leydi ndi joni noon a ari min bismimam min teddinima min jiiɗi sika ari annene kay kon gon kon kam momtana amen hay so gonguel gotel Président Ousmane Kane
aɗa jogui wurango wonango sa jooɗima ɗo e waɗi foof baɗal ngal noon ka baɗanaɗo nga timminɗa nga min toronimamo Allah yo Allah wanma ko cohluɗa ko wonde président leydi ndi yo Allah wanma ɗum nden noon nde min mbima bisimilla ma yo Allah jaggaran men yo Allah rokku men ko cohluɗen ko ɗum tan woni ko minne ko jinnomi hen mais min cikka kadi haɗa jogui sas saabu minen min jodinomi ɗo e makki kono min coggu ɗum ha naati wadde mbeɗa sikki an ene wayno haɗa jogui sas ɗon min joddema e ɗo e kadi ɗon min jodinma e galle Amadou Samboulé eyyi e heddi neɗɗo kadi ɗo ɗo jiiɗa minen bisimilla ma e nokku he minen ɗo ɗo jiiɗa komin neɗɗo goto kala ko Amadou haali mbe min hen jaada waɗi ɗum kadi ko Amadou liggi ɗum e nder ɗo e département commune Dooji e commune Dooji ɗo département Linguére e ɗo e Tidjani eyyi min beltanima hen bisimilla ma e nokku o hono fof ko enen ndendi ko mbiyanmami tan Ousmane ko bisimilla an e wondiɓe ma e wiidema gueɗel nani hen holi guel gueɗel ko kodde ma duufe kosam ma ɓayde sa wi ko kan mbiɗa ko ba a riddi wadde kosam kodde duufe kosam wadde ko yen koyno tan jare e ñagade kadi yo Allah won balla en torima kadi ko Allah wallata yo Allah wallu kono noon a tawi ɗo caɗele no mbimani saabu rewɓe ɓe mbi koton ɗe ɗe mbima ɓe kaali ɗo fof kolluɗoma hen fof hande portable mum écran muɗum ma tawne koosi saabu juuɗe ñaama franchement comme jeune te kadi mbeɗa yiiɗi liggidade oɗo ko kawam ko fowam mi waɗat représenté jeune uji ɗiɗo yete Amazon e sukaɓe yete diwan Keur Massar o kadi mi waɗat toon représenté sukaɓe yete e inchallah kamɓe ɓe gondumɓe foof ina jiiɗi liggade ina jiiɗi kadi wallodirde e yam te kamɓe fof koɓe joguiɓe carte aji mabɓe koɓe waɗo voté franchement parlant momin dara hen ha no fewirtani fof inchallahu rabbi pour wallude enen fof jaren yeeso pulago yaara yeeso assalamu aleykum bandiraɓe waɗi fof kadi min calmini hawa ba kañum woni sababu andude on oɗo parti ko enen fof ndendi ko waɗi fof hande mi addani ɗo henna hande ni wadde campagne politique garmi ɗo henna ko yiide on gandodiren saabu so woni campagne politique tan hande ko élection député ji paɗen élection député ji ɗi ene wawi so woni député tan ɓiyon wona député woni Hawa Ba donc minen gondi liste he so weeli huli mata wona député e kawam woni député donc mbaɗa sikki mata won ɓooyi wadde politique kono on ɓooya on keɓa on meeɗan heɓ ɗum ɗon ɗum noon wona funti woni ɗo kadi sinno ko funti wonno min guinnirta parti o réincarnation des valeurs wonde wurtinde ndimago janggo e jaam kala nde min jamfi yimɓeɓe gaare mbiyon wonde fedde ɓe han kadi parti o natti wonde ko hoore muɗum natti notade inde mum par ce que ndimago natti hen to ndimago natti hen tan o natti wonde parti ko waɗi ɗum noon ko mbiɗon ɗo eɗen muusi on ko ɗum muusi yimɓe foof minen ɗum muusi men e ɓe mbi noon en général to wolko jiitani waɗe welade yimɓe fof ne mettini hen wolko mbawɗa hen a oppi yo waɗe kala on batteɗo ko muusi ɗum ko janggo jaam somo jogui sawro fate mon an goppuɗo ɗo hay an hoorema yo fiye par ce que tawa ɗum noon ko waɗa ko muusi enen foof muusi leñol ngol min mbi alay saago men min gummo min ƴeewa ñawdude ɗum so leñol ngol jaaɓi yimɓe fof dardo pewntiri ɗum ɗon janggo jaam ko pewntuɗen hen ko pewnten garten koye men ko enen jeyno saabu
no laamu ngu laamirani e temps Macky Sall fof en beltaki kadi ni no oppir laamu ngu men cikkuno wonde so yi haw gaynoyi taata ko enen dokkuno mo hokkiɗen kadi laamu ngu kono hay ɗum kadi ɗon kadi jam fo kadi joli ɗum ɗon fof noon min mbi wona kanko rokkata ko Allah rokkata ɗum noon garen enen pewnen jehen darduyen Allah darduyen bandiraɓe men so muusi ko muusi en ko taw muusiɓe kamɓe fof daruɗen enen fof ñawden ɗum ñawden leñol ngol so muusani en taw kamɓe taw enen tan ɗum muusi sen jirlima leydi ndi fof en tawi ko enen tan ɗum muusi garten joɗɗen minen de ko ɗum ummini min wona noon waɗɗo ene campagne min gari ko enen ndendata so woni taw campagne ko onon mbaɗata campagne par ce que no gonirmi liste ni noon gonirton e liste somi yeehi assemblée enen jaadata assemblée donc sen jeehi toon probléme aji gonɗi ɗo en ɗi kam son dañi député kaalowo ko député tan won haalata ɗo e leydi he on tan wawa heewi ñawdude ɗo e leydi he hunde aɗa wawi dañde ministre taw ko banggue ndema toppito banggue ndema tan oppo ko heddi ko kono sa dañi député kam en wawi yiide kamɓe fof wawa réglandemo yaha toon heddoto ko jomum salo kono mo caliɗo fof kam ma woto hen jabbo wota tan ko adanma hen ɗum noon sa yahani suudu sarɗiyeji to feccete to so woni taw ko an ka peccanteɗo ene wawi ɗaweɗa hen kono so woni taw ko an feccata kadi mi sikkani saɗa yejjira hoorema donc ɗum ɗon garmi ko enen gonden hen grand Bocar haali bedden mbadden kay ko noon wayi par ce que min woni goho Hawa Ba woni ɗiɗi nde Bocar oɗo min gondi o woni tati donc on wawa wonde député taw Hawa Ba wonani député ɗum noon hande min gari ga tan ko gandodiran gododiran mon fof anda goɗɗo kadi ƴeewen kadi taw woni taw ko muusi min ko ɗum muusi on enen fof ndenden golle ɗe ɗum addi min ga kadi komin tawi ɗon ko no min tawri on ni komin tawi ɗo henna ko vraiment yaaɓe kadi jaafo onon kadi ñalluɗo ɗo ɗon jaafo ɗon jarloɗo jaafo min beltinima mon no feewi kadi teddugal ngal weeli min Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on min beltinima on hande noon komin gimmino ko toon to Dakaru arde ɗo henne e nder département Linguére e commune Dodji wuuro no wiye Tidiane noon dendagal pulagu ngu ari ɗo hande ɗo ñalli rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe gaari jaɓɓade ɗo président Ousmane Kane parti politique biteɗo RV naataange tawi ko ɗo henne e wuuro meɗen Tidiane ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min dañi ɗo henne hoolare min dañi ɗo henne mana ganduɗa hoore maɗa bisimilla min dañi ɗo kadi mana ganduɗa ko pulagu ngu fof ari notima ɗum noon Allah jarama on jarama golle moɗon jooɗi peewi tawi mana hande jaɓen ɗo ko mawɗo meɗen Amadou Samba Houleye ene yetta Diallo ɗum noon Allah jarama en jetti Awa Ba en jetti Houlimata Diallo en kamɓe foof en jetti dendagal bandiraɓe immiɓe partout arɓe ɗo henne ngoɗo wuuro tawi ko jaɓɓade président Ousmane Kane Allah jarama on jarama ñalawma so heedi oto jejjite RV naataange signe meɗen ko lekki noon eɗen gandi sakkore lekki keeɓa ɓuɓol lekki jibina keeɓa ɗum ñaama ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama